Min si mi ndaari ɓe yimɓe men no waɗirta politique, wonde ko yurmeende arata e an. Yurmeende ko haside hara miɗo yurma. Miɗo yurma parce que fii honɗum yimɓe men ɓen hiɓe déconnecti moƴƴa e réalitéji ɗin. En fait, haray ɓe suuti piiji ɗin ko honno woni e feƴƴirde. Mais non, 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 ɓe yi'ata goonga on de. Ko ɓe continue jooɗagol e hoyɗugol, en fait. Ko ɓe jooɗo e hoyɗugol. Min mi yi'i yimɓe ɗo hino inna, a, ko honno woniri Mamadi Doumbouya kañum o posi candidature makko on. O innuno militaire jo hay gooto posata candidature makko on, déposata candidature, kamɓe wonɓe ka CNRD, kamɓe wonɓe ka transition ɓen. Nde ɗa posi to on question ɗon, ko honno o posiri candidature makko on, c'est que a annda ko honno ardi ka pouvoir. Si a faamino ɗum ɗon, hay on question a positano ko law. Ko woni e feƴƴude la Guinée kon, c'est exactement ko sifa ɗum woni e feƴƴude Gabon avec Oligui Nguema. Si tawi on faamaali on géopolitique, ko woni e feƴƴude kon ka yaasi, on waawata mesurude ko woni e feƴƴude ka men kon. So on alaa e suivude actualité ji ɗin, politique, géopolitique on Ouest Afrique, ma ɗum ɗiya partie ji du monde, on faamata ko honɗum addata honɗum. Si on faamaali ko honɗum itti Alpha Condé ka pouvoir, on waawata anndude ko honɗum joɗɗini Mamadi Doumbouya. Donc, mi annda onon si tawi hiɗon sutaade ɗin détail ji ɗon, en fait. Parce que hiɗon hocci tun ko élection, carte, élection, carte, élection lamminta on. Nani no woɓɓe gono inna heyo, yalte recense ɗon. Hikka en laamoto. Hikka en laamoto. Alpha Condé civil jo. Alpha Condé civil jo jatti laamu ngun, na une fois, na deux fois, na trois fois. O wallaaɗo dey, parce que eɗen anndi ko lobbyji njani wonnooɗi ɓaawo makko ɗin. On ɗon ndu on ronku wippaade laamu ngun e junngo makko. Ko junngo oɗo yimɓe wata wippaade laamu. On yeggiti Alpha Condé laamu ngun, premier laamu ngu o heɓuno ngun, o wippi ngu. 2010 o wippi parce que na kanko jeyi. Deuxième mandat on kadi o wippi mo parce que o gagnanooki. O organise troisième mandat, o wippi kadi ɗum ɗon. Ɗowtu Beru Sellu en, ɗowtuɓe mo ɓen, yo waɗu on élection makko ɗon. O wippi kadi. Ɗum ɗon fof o wippi. Jooni si goɗɗo kadi ari, wippike e junngo Alpha Condé. Mi nani woɓɓe men no inna wondema ko junngo Alpha Condé, hono ko laamu Alpha Condé ngun o jatti. Alpha Condé heɓaali laamu la Guinée, o wujju. Ɗum fof ko jatta ɗum. Oɗo kan kadi si ari o jatti. Ete anndon ko honno jattiri laamu ngu, o jogii ngu. Si goɗɗo non wi'i on organisanay on élection la Guinée, ma Afrique, ko Afrique wonɗon. Jogee haa yi'on, yi'anon hoore mum. Si goɗɗo inni kañum présentotaako, maanaam o ara o waɗa transition o yaha, acce haa feƴƴa, haa o waɗa, yi'on. Nema toon danko. Ko ɗum waɗi si mi inni yimɓe men ɓen, si mi yii ɓe engagé e politique, haray ɓe yurmanan, parce que ɓe ɗayti. Hiɗon jooɗi ka réseaux sociaux ɗon écouta ɗo. Paykoy wonkoy on fenante. Fii honɗum? Parce que ɓen fayɓe hino monétise page ji maɓɓe ɗin. Ɓe wontani on cellule de communication. Woɓɓe e maɓɓe ko popularité ɗaɓɓata, woɓɓe e maɓɓe ko mbuuɗi ɗaɓɓata. Donc, quitte à vous mentir, ils sont prêts à vous mentir, ɓe manipula on. Ñande goo mi arno mi yewti on ɗo, mi inni on, ka réseaux sociaux ɗo mi arata ɗo, jamais mi wonnon fii yo on yiɗan. Min ko vision am personnel en tant que citoyen, ko mi woni observude kon sagan, marduɗo lecture politique mi jogii on, min faamotiray, partage ɗen ɗum ɗon. Kono non jamais mi ara mi wonnon ɗo fii yo on weltano lan. Haa mi wi on ton accu ka cellule de communication ji mon parti ji ɗin, ɓe ka réseaux sociaux domina on. Wonɓe wolde au nom du parti ɓen, ɓe domina on. Ƴette parole on, parce que réseau de communication on hannde ka réseaux sociaux no ɓuri radio, no ɓuri télévision doole. Min ni bus e maɓɓe ɓe ɗaynay on woni. Hannde l'histoire m'a donné raison, bus sortike gooto gooto yalti. Ɓe sortike gooto gooto ɓe yalti. Guinéen ko intérêt mum anndi. Yimɓe ɓen ko intérêt ji maɓɓe ɓe anndi. Ɓe aray ɓe yimana on ko ɓe faalɗo nande kon, ko faalɗo nande kon, mais hara au fond, c'est pas ça à ça qu'il pense. Hiɗon faamude? Donc, ta ngalɗin on si oɗo organiser élection, o gagnike ɗi hannde. C'était prévisible. Ko mo faama, c'est-à-dire ko mo alaa lecture tun tigi tigi, min ni on politique. Ron, dutayno e ɗum. Surtout kadi de surcroît, himo renti ɗon waɗde alliance e gagnant makko numéro 1, ɗum ko Alpha Condé. Mi wowlan, je vous avais prévenu. Ɓe inni mi non, politique, c'est pas de l'animosité, ko coalition. Goɗɗo warani on. O jatti on laamu une fois, deux fois, trois fois, o séquestri leader ɓe. C'est-à-dire toutes les personnalités du parti là. Ɓe fof o nangi ɓe, o soki. O empêchi leader jon hay yaltugol, o tippini mo ka avion. Paykoy ko wara kon koy fop. Ɗin fureji no waali ɗon. Ɗin familleji maɓɓe ha joni, c'est des familles endeuillées. Goto wata remplacer ɗi wonkelle ɗon. Joni si on yehi on ko goɗɗo ari balayi on ɗon. On waɗɗo on ɗum. O ari on, on wondi, o wontidi e on, o inni ɗon waɗde alliance. Kombatugol, manam galdugol e jogiɗo laamu ngu, jogiɗo doole ɗen. Doole ɗen on ɗaɓɓoyaali ɗen. Ko honno on ƴettirta on ngun laamu halfinan onon? Soyez réaliste quoi. Wonee réaliste. Wonee réaliste. Ko honno on ƴettirta ngun laamu o jonna on? Très sincèrement quoi. Très, c'est-à-dire ɗum ɗon ko terre à terre. Parce que o ƴetta laamu ngun o jonna on, o ƴettata ngun o jonnita ngu, mo o jatti ngun on. Parce que on kañum kadi jattino, mi haalni on ɗum ka début o vidéo. Alpha Condé kadi jattu laamuji ɗi o jogii ɗin fof, o jattu ɗi. Joni si jattowo on jattama, ko honno jattuɗo on nunɗirta? C'est rare, à de rare ka ɗum waɗata. Donc ta ɗum ngalɗin on. Min, j'ai vu ça venir depuis longtemps. Mi yewtuno on kadi, ɓen suivaynooɓe lan ɓen. Ɓe nila, "Ah, mon frère qui est ici, ni e ni e ni." Ƴettuɗon popularité on, jonnuɗon blogueur hoy gono ɗo, wonnay ko on ko faalɗon nande. Hannde honto ɓe woni? On kontay luttuɓe ɓen. Ɓe fof ɓe sortinoke, ɓe acci on ɗon. Jama men on doit ndaarugol ko honno, comment faire de la politique. Révisa ko honno stratégie politique waɗirte. Mais là, il y a un problème. Alpha Condé hoore mum o haali, wo en Guinée, il y a pas d'opposition. Il y a pas d'opposition. Donc, ndaare ɗo preuve on hannde. Oɗo ko paykun ni. So, o laamike le. Ko min no waywa Gabon. Jooni noon so o laamike ɗo, c'est parti pour combien d'années? Ɗo yon innde kadi, leader jogo ari présentike. Leader jo mo jokkuɗon ɗo, ma ɓe jokkuɗon, mi haray ko duuɓi jelu ɓe jogii. Parce que o jogiiɗo doole wo, surtout hara mo bamba ka yaasi. Parce que mi haalna on suuban ɗin élément ji ɗon kadi ko wattanta, ko ni o wattanta yila. Min ni on laamu, ko piiji ɗiɗi, soit négociangu, soit ɗaɓɓa doole ka yaasi ara jattangu. Sa wawata ɗum ɗon wallin fii politique. Mi neeɓi on yewtude ɗum. Ko noon ɗon cati tun ko kartal, ko kartal, ko kartal. Popularité, heɓugol popularité, ɗum lamminta Afrique, hein. Ko hay États-Unis, États-Unis, ko ɓeynta ɗon ko démocratie. On yi ton, c'est les grands électeurs qui vont élire le président. C'est eux qui élisent le président, les grands électeurs. N'a ko population on voti kon de. Ɗa waawi ton heɓde ton majorité des voix. Mais c'est les grands électeurs qui vont élire. Ɓen ɗon si inni a laamotaako, a laamotaako. Hiɗon faamude, itti noon sikki Afrique. Afrique, il suffit ka négocier ka yaasi. Piiji ɗiɗi, soit négocier ka yaasi. Ma kamɓe tigi o jooɗii ɗon, ɓe tawa on alaa waɗde affaire ji makko ɗin. Affaire ji maɓɓe ɗin, ɓe pottina mo, ɓe proposana ma, ya ar jooɗoɗaa. Udditanaaɓe jawle ɗen, ɓe ara ɓe nokka, ɓe protéger no régime ma on. Ko non woni fonctionnaire de Afrique. Wonaa innugol ɗo miɗo présenti ko mi candidat, miɗo mari yimɓe de, so en yehi ka urne ji mi gañoto. Non, yalte e ɗum. Janngite politique on, c'est, hey, il y a du travail à faire, hein. Il y a vraiment du travail. Jama men on no ɗayti. Jama men on hino ɗayti. Ɓe yuuɗo no laami ɗo fof Afrique. Posite question ko honno ɓe neeɓiri ka pouvoir. Ɓe maru doole ɓe ɓuri fof. Paul Biya o hannde, ndaare mo mawɗo on. 1982 haa jooni mo laami. O maru becce o ɓuri fof. Gouvernement makko on fof ko mawɓe. Ko honno ɓen ɗon laamori haa jooni? Yeeso paykoy. Sina tawata joƴƴinɓe ɓe ɓen ka yaasi woni. On manti dernière sortie Idriss Déby on, vers les années 2021, mi sikki 2022, manas ko 2021, sikko 2021. Ko wowluno kon. Fewndo France 24, RFI e TV5 invituno mo ɗo. e interview nomo ɗo. Kono o wi, o inni kanko o falno iwde ka pouvoir depuis 2016. Kono France ini mo ñet, a iwata ka pouvoir. Parce que fi honɗum, il faisait leurs affaires. Ko nde o galti e maɓɓe, ko ɗon ɓe dégage mo. Ɓe ƴetti ɓiɗɗo makko, ɓe joƴƴini. Hande noon on ɓiɗɗo maɓɓe no yiltiti contre maɓɓe. Ɓe wonɓe yimande on ɗo démocratie et bonne gouvernance à travers le monde. Wonɓe wolde ɗo démocratie, kartal, kartal, kartal. Ndaare ko ɓe woni e moƴƴinde kon. Ɗo rente ɗo fi affaire guerre on Ukraine, entre Ukraine et Russie ka. Ndaare ko honɗum portoɓe woni e waɗude. Ndaaron entre Israël et Palestine. Ndaaron jentoɗon ko médiaji ɗin mainstream ko woni haalde kon. Penale on ko wona tokkindirede kon. Honto goonga woni? Ko woni feƴƴude Soudan ɗo kon hande Soudan? Combien de victimes par jour? Ko yimɓe njel wona e wareede, maltraité. Ɗon anndi kamɓe woni wadde ɗum ɓaawo ɗum? C'est les pays du Golfe. Ɗi pays du Golfe ɗo fof no wondi e ɗi pays occidentaux ji, kamɓe woni wadde on business ɗon. Au profit hon, au profit de qui? Business ji maɓɓe ɗin, multinational ji maɓɓe ɗin. Ko yimɓe immoto ɗo yaha hajjoy ko ɗo Makka ɗo. Arabie Saoudite no tawa e ɗum. Les pays du Golfe là, no Dubaï. Ko Dubaï woni finance de on guerre ɗon hande. Qatar woni finance de on guerre ɗon hande, ɗo wadde hono, Soudan. Ndaare vidéo ji ɗin, ko yimɓe wona tampinede, ware, sonje, lette, pande. Woɓɓe jasina ɓe gaburu on, hara ɓe wuuri. Ɓe jasina ɓe gaburu on, haa gasa ɓe fella ɓe, ɓe umbita. Wo non ko leyɗe julɓe, c'est des pays musulmans de. Wo non ko pays yimɓe diina. Ɓen ɗum ndu wayi non. Ɗum c'est les pays du Golfe là, ɗum ko Yémen, les Émirats Arabes Unis, Qatar, Bahreïn, hein? Ɗin pays ji ɗon fop. Arabie Saoudite et tous ces pays là que vous imaginez là. Ɓe on ɓe inde ko ɓe julɓe ɗon. Hay ɓen ɗum ndu wayi non. Onon ɗon wiide nunɗal, soobe, démocratie. Jooɗe je démocratie. Jooɗe jokkon démocratie. Min ko mi piiji ɗiɗi mi yani en, ko en wakkilo la Guinée, waawen gouvernude la Guinée. Waawen gouvernude la Guinée. Parce que na dogugol ngol kadi haa pattoyo ka yimɓe jooɗoyo toon nafata en. O renti ko ɗen feƴƴirde kon Sénégal hannde. Moindre problème ɓe inde ko fulɓe, Guinéen ɓe. Si ɓe inni kadi Guinéen ko pullo. O yii koye pay koye ɗo ɗiɗo arkoye ko pouvoir ɗo wonno ɓe waɗi ɗo combat contre Macky Sall. Ɓe combati ɗo Macky Sall, alaa ko ɓe wolaali mo. Pourtant le hari mo gollude ka. Ti ko pullo ɓe añiri mo. Diomaye e Sonko ɓe alaa expérience. En tout cas, ɗo fii gouvernugol. En tant que fonctionnaire, oui. Mais fii gouvernugol ɓe alaa expérience. Fof no sutti. Diomaye, Sonko ko panafricaniste jo. Diomaye ɓatti mo wo kamɓe wadde combat fii renouvellement, changegol ni e ni. Ko nde ɓe laami non. Na haa jooni Sonko no jokki affaire combat panafricanisme makko on. Diomaye kañum ɓay o woni en face de la réalité du pouvoir. Hannde nayi mo négociude kanko FMI avec les institutions internationales ko tawata ko ɓen ɓe wonno e sonkude fii mum. Ɓe nana ɓe dégage e France. Ɓe nana ɓe waɗa e loi ji contre l'homosexualité. Pocco pocca. Konto ɗum woni e waɗude. On yii fen ɗo sonja ko suti kon. Donc, problème ni si ɓeydoy ko toon, parce que pays no suti e crise. Ñande ɓeydoy toon wo, les personnes ɓe atto yande mum ɓen, ko enen kadi. Enen Fuutanke. Iwɓe Guinée Conakry. Na leƴƴi hediti Libanais ɓe no waɗi toon commerce tranquille. Ɓe ɗuuɗi toon. Commerce no waawi inde ɓen no mari toon hay jawdi hay ɓuri fulɓe ɓen. Partout en Afrique, les Libanais ɗon hannde ko ɓe mari pouvoir kon ka économie. Hay ka commerce. Ɓe yawaaki ɓen ɗon, ɓe yawaaki honno commerçant ɓe malien ɓe ɓen, ɓe yawaaki commerçant ɓe ivoirien ɓe ɓen, ma camerounais, ma béninois ɓe, et cetera, wonɓe Sénégal. Min ko pullo ɓe yawoto. Wona si min avenir men on kam men. Mais sen change on ɗuma ɗon kadi ko be heɓen stratégie. Mi haalni on opposagol kadi ñande wo ñande arɗo wo feroma kaaƴe daro yenna mo. Ukkondira e makko, ɗum kadi wona stratégie no. Mi yewti on neeɓi change en stratégie no waɗi ten politique non. Min minta on jamais on waɗu collaboration e injustice e ɗuma, e corruption ji pocco pocco. Mais il faut agir avec intelligence. Ko ɗum ɗo min mi yiyani en ɗo important, honno ko nafata en kon. Classe politique men on o nawyi. Classe politique ɓe men ɓen, hikkani ɓen ka parti politique ɓe nawyude. Il faut ɓe prépare alternative. Parce que oɗo si nangi ngu pouvoir ɗo jogike, mi haalni on ko sorijo, et puis mo bamba ka yaasi. Kono no haɓɓitorɗo ngo wippitoto ngu laamu. Fewno dow civil jo laami. Alpha Condé waawali hono jattude laamu e jungo makko. Ko jungo sori goɗɗo jattata laamu. Awa ɗo solution fuu alaa. Solution alaa. Ka gooto e expérience ɗon ɗo hay fus. Min ko mi yani ɗo o communauté men wonɓe wadde politique. Ɓay ɗo ɗen faala e pullo kadi laamu Lagine. Ko en civil guinéen. Ko en guinéen enen kadi. Il faut ɓe renouveler classe politique ɗin. Ɓe ɓanna fayɓe, ɓe prépara ɓe. He, Macky Sall en ɓe ko ley koyɗe wadde en janɗi. O waɗi mo, waɗi mo premier ministre, o yiltoyi opposé e makko. Ɓe yehi ka élection ji, o e Macky Sall gagnino. Mais Macky Sall en ko jungo wadde en janɗi. Donc, a waɗay politique e seeɗa, ɓanna kadi woɓɓe formaɓe, accaɓe nder ton, ɓe neeɓa ton haa ñande go plaçaɓe. C'est comme ça que ça fonctionne. So on jaɓata non ɗin gongaji ɗon, so on jaɓata ɗin renouvellement ji ɗon, ɗin esprit de changement ji ɗon, changement de stratégie, ko toujours droit au mur, ɓe weddintinay on. Ko yawgol toujours ha ina, ɗo kadi c'est mort. Ɗo kadi c'est mort. Parce que c'est comme ça exactement ko ni kadi 2010 feƴƴiri. 2015, c'est la même chose. 2020, troisième mandat ko arno ɗo kadi, c'était la même chose. Oɗo kan kadi o laamike ɗo, ko on kadi goɗɗo wawi waɗude. Parce que il faut na en ɗaynindir. Na en ɗaynindir. Il faut changer les façons de faire. Min mi yewti noon ɗum ɗo neeɓi. Accon ƴettugol ko blogueur hoye arta yewto on ɗo ñande o ñande ko faal ɗum nanude. Il faut ouvrir les yeux, observe ko woni feƴƴude kon. Renseigne o anda ko honno, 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 honno goɗɗo tan négocier ta laamu. Mi wolani on ɗo, so on yi Alpha Condé ɓe ittimo ka pouvoir ɗo hande. Ko parce que hari il a cessé de plaire. Hari o ɓattoniri e Russe ɓe ɓen. Ko Français ɓen, Américain ɓe walno mo laami. Joni ɓe falama ɓattade Russe ɓe ɓen. O inni lale couper le cordon ombilical avec la France, ɓe ne a jooɗo ɗon, ɓe dégage mo. On yi non joni dégage ɓe mo ɓen ko homɓe. On andi kadi ko homɓe, ɓe non kadi wallata goɗɗo laamu Afrique. Laamu ka men. Ɓen ɗon si bambima, en échange ɓe ari ɓe jasa. Ko non kadi goɗɗo wawi mo ala ɓen ɗon ɓawo makko. Ko honnon ɗon laamorta. Soyez réaliste. Goɗɗo jogiiɗo hande ressource leydi, ko on mari jawdi. On ɗon mo faala o hande o collaboray, on ɗon walla mo wona ka pouvoir. O laamu kadi jam walo tallo. Hande ɗo, ko na hande oya Ousmane Kaba. Lansana Kouyaté. Na ɓen ɗon fof e onno, e Sadio Barry en ɗo. Na ɓe fof ɓe ɗowtimo ka élection ji. Ɓe valida élection ji ɗi. O modifie constitution, fii yo ɓe waawa présentagol kamɓe ka CNRD. Pourtant, au début, c'est ko ancienne constitution on nu. Ɓe waawataano présentade, kono ɓay ɓe anndi ɓe présento, il fallait ɓe modifier constitution, ɓe inna yo vote. Ni e ni e ni, ɗen renti no feƴƴiri. Donc, à partir du moment où ɓe ɗo jooni, ɓe légalise haray candidature maɓɓe on. Hono ɗo jooɗi ɗo innugol, he, ko honno kanko o hayirta présentarde? Hari o fodi en ɗum ɗo. Goɗɗo fodata goɗɗo Afrique. Afrique, goɗɗo fodata goɗɗo. Hay fewndo hande leyɗe Porto. Macron ɗo o gagnanoki ka législative ji ɗo. Ko socialiste ɓen gagnino. Fii heɓugol majorité on ka assemblée. Kono o jaɓaali ɓe gouverna. Ko ɗum wasi France hande no coinci, ko coinci ɗo hande. Ɓen ɗon le woni wolde fii démocratie e bonne gouvernance ka. Na ɓe yaltanto wol non fii démocratie e bonne gouvernance. Ɗi putsch militaire ji ɗo fof, ndaare ko honno ɓe woni ɗe gérirde. Ko arrange ɓe o, ɓe fanka buɗe. Ko arrange ta ɓe o, ɓe na ko c'est la junte. Observez. Ndaare piiji ɗin comment ça se passe. Afrique wayi non hakkunde maɓɓe en rapport avec l'Occident. Sa faalama laamugol Afrique, a waɗa stratégie ji ɗiɗi. Soit négocier e jogiiɓe pouvoir ɓen, wallindiron on fof ukkoɗon ton, géron, leydi ndin participa, géri ɗon, ma ɗum ɓuttina. Ma ɗum o ɗaɓɓoya doole ka yaasi ara dartoɗa ɓe. C'est tout. Na innugol ɗo ko bruit. C'est tout. Kono yimɓe men ɓen hiɓe jokki tun, ɓe jenti blogueur hoy ko arta yewto ɓe ɗo, tanƴina ɓe, wolna ɓe ko ɓe faala nanude. Miɗo renti ɗo, suti ɗo blogueur ɓe, bus ko woni e moƴƴinde kon. Depuis des années, pourtant, je vous avais dit. Min ni ɓeɗo fof ko ɓe, ils vont vous induire en erreur. Fewndo mi yaltuno ɗo, min ni on collaboration makko e Alpha Condé. Onon collaboration e Alpha Condé ɗo. Ko erreur stratégique, politique. Ah, non, mon frère qui est ici, il y a pas d'animosité en politique. Joni, où est-ce que ça vous mène? Nulle part. Alpha Condé, son parti, c'est un parti mourant. Et puis, quand même, au moins, ils ont eu la chance de gouverner. Na goɗɗo wondata e perduɗo. A yahata falondira e neɗɗo perduɗo. Alpha Condé, non seulement il est vieux, il est fatigué, il est malhonnête. Parti makko on kadi yani, hay wonnooɓe nder ton ɓen. Ka parti makko hannde no yaade tawta système on. Ɓe kamɓe tigi ɓe ɗaɗo déclaration officielle ɓen ni jooni ɓe tawti CNRD on. Ɓe waɗino ɗum ɗo, na hanki. Donc, ardine hakkil. C'est important. Ton ɗum ɗo ta ngalɗin on. Parce que si tawi ko say on ala lecture politique, Ngalɗina on. Si tawi ɗa suivre tigi tigi piiji ɗin comment ça se passe. Hiɗa andi oɗo, à partir du moment ko coup d'état o wanno, ko ɗon andiɗa kanko woni ƴettude laamu ngun. Parce que ɗon andi coup d'état ko no feƴƴiri. Ɓeru wonɓe renseigné ɓe, wonɓe suivre piiji ɗin ko no feƴƴirde ka ley. Vous comprenez? Voilà.